الحمد لله رب العالمين، ورضي لنا الإسلام دينا وأتم علينا نعمه، والصلاة والسلام على خير خلق الله ومصطفاه من خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ثم أما بعد، أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا وبياكم، مرحبا باللقاء. إن جئت الله سبحانه بلنا رعين دين الإسلام وودين هاجوني دين الإسلام وتمني دومي النعمة مك إنو جبتني ردو النبي جمك محمد صلى الله عليه وسلم حجة الوداع. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الذي هندم تمني نعم ام ادو مودن ام اجري جم ادو مودن ام سبني ما مم بلنا من دين الاسلام ون دين فلن يجي جمرا دان يجعلنا من المسلمين وان يميتنا مسلمين يا الله ودني جول به هاجون ما ينتكر كون جول به جبلني به الله يرمي ده الله اكسل الله يواني چوبا ده هاجون يتغور الله ده چيوتا ده مبون النبي جمعه محمد yo Allah juli hisna ha jone yimbe galle makko e sahabaabe makko e kala fewru e pewal mabbe ila yawmiddin. En calmini en du'anima dendangal dente meden diina ewa en gari ha jone windande meden to deftere meden riyadu salihin li imam an-nawawi rahmatullahi alayhi wa nafa'ana bi ilmihi wa zadana ilman wa tawfiqa. Eden nyaginde Allah yurmoto mo yafo mo kanko imam an-nawawi wada mo to aljannaji هذا نعمك فوفا إلى الدرب النبي جو عليه الصلاة والسلام في على نفتر إن جند المكو يا الله كي نفهم هاجون التوفيق هند دمال ميدن كو دمال كي تنفل نفي دمال هاجون جنجنا والكوشنا والهاجون هاجون النفور ونند برجل نلا رميد صلى الله عليه وسلم كو أدفو فوسن جيوي كو بيداري كو نفورة ونند جول ببه إن قال له دمال وني باب وداع الصاحب ووصيته عند فراقه لسفر وغيره والدعاء له وطلب الدعاء منه إيها جوني وني باب دمال وداع وين قل الصاحب قندير إيه ندفو من قندو لا كاكو كدير ما ولا ودنو دير ما ولا هاجوني كو ندم بجوتن دير رسوت على السيارة إمك كو فرطا يويدم إكو فرطام وسياد e goto fo ko fodi ha joni wasiyada goddo walla wiyadu babu wada'i won wayno wala sahibi gondido wa wasiyatihi wasiyada makango gondido ainda firagi hisa ga sirtu gole makko li safarin wa ghayrihi ko danno galo fukiti walla ko wana dum fo so don cera ha joni wasiyam wa du'a ila hu yaddu ana de makango danno to do wa talabi du'a min he dabirde mo du'a e jaho o ha joni o gossundira ha joni kanko kanko jahowo e jodido goddo fu du'ano goddo e bi mana dabbiramu du'a o kanko ha joni wondo dannade o e kanko ni kado du'ano ma goddo fu wasi o goddo ko wete diina Allah e kulul Allah to won wa du'a ilahu wa talabi du'a min du'ana adama e dabbirde mo du'a o intilaqan min qawlihi subhanahu tabaaraka wa ta'ala an nabiyyihi wa khalilihi ibrahim alayhi salatu wassalam fi ma wasa بنيه ويعقوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. كان قد جو مراد ومحالا من هاجون أدو وصي قاية أدو النبي جمكو يستهل مكو قدون وصي نو بمود تاني فوقد هاجون يعقوب قدون وصي نو بمود دون جو مراد ووصى بها وصي مدن وني كلمة لا إله إلا الله كلمة الإخلاص إخلاص
wasima dum ibrahima banihi kanko ibrahima wasima biddo makko kalimatu la ilaha illallah e ha joni kalimatu al-ikhlas dum ko wasi biddo be wa yaqubu tani ko kadi ha joni bete da yaqubo ko dum woni ko wasi biddo mudum e goto mabbe fo wiyeni biddo mo ya baniya inna allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun e he modon biddam Allah subhanahu wa ta'ala on dinaka ngure makka nangirde dinaka wata maye sona tawdo mayde dinal islam sona tawdo jebbilani odon jonniti Allah e ko nonne kadi joomiraado wiri ha jono mo rutta e yahudi yankobe e fi da'awahum nuddita gol mabbe wonne ya gobo wonno ko e dina yahudi yankobe e ndo maye ko dum o wasi non ko be mbi kambe be do yahudi yankobe joomiraado wi am kuntum shuhada iz hadara yaqub al maut إذا قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون الذي أنا يهوديا قال نديتي ها جوني وند أدو يعقوب ونهو يهودية ما تدون تواند وما يرند تي أن تواك كرد الله نحال سانغد ما يد أرجيب يعقوب وسي بمكوي إيه هيمودن بيبام onan kam hal ko ndawton ciagalam so tay mi yalti aduna ma ta'buduna min ba'di so mi yalti aduna hal ko ndawton qalu bi na'budu ilahaka min dawata ko dewetedo mawo wa ilaha aba'ika dewetedo babirabe mabbe e woni ibrahim o hotani ko gorko e de wono tanirado woni ko darnde ha joni babirado min dawa ha joni dewetedo mamma gorko beetedo ibrahim o isma'il e bamma isma'il ko bappa makko e wa ishaqa han e bamma ishaq e den gandi ha joni ishaq kanko jibini yaqub kanko do ishaq e isma'il foko bibbe ibrahim o do dewetedo mbo edo rewanno ko o men dewata ilahan wahida dewetedo goto wa nahnu lahu muslimun men ko o men jibbilani e dum do ha joni jomiraado tabaaraka wa ta'ala e o hollina en ha yahudiyan ko be ha joni be ceeranno biftare julbe be habbe noddo dum faade diinaaji mabbe kala kambe yahudiyan ko be annasaran ko goto fona nodditi wonde ibrahim wonno ko e diina mabbe walla be ngoni ko e diina ibrahim e bene we yawdo ibrahim e yaqub wonno ko e yahudiyya be to kadi noddira bangi habbe nodda julbe be do woni be wi kunu hudan aw nasara tahtadu la to de a yahudiyan ko be ni won ko yahudiyan ko be noddire jul ngare woni e yahudiyya annasaran ko be noddi kadi walla yala naato de annasaran ko be tahtadu pewon jomiraado bal millata ibrahim hanifa dina ibrahim woni penko pociiga fewanka alla e hajono laata kiminal mushrikin e alla riwti gari da'awa mabbe wiide o ibrahim jiya ko e mabbe jomiraado wi ma o ma kana ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima ibrahim ona yahudiyan ke wonno ibrahim ona annasaran ke wonno ibrahim wonno ko julde jibilani le pewando alla wala ta ki e mushrikinan e kanko joomiraado ko ni o rewtiri haajo no kongude mabbe e kongol makko kanko joomiraado o wasabiha e kanko ibrahim wasima e mudun gol do kongol ay bil millah wiyama ko diina ka wasibi be makko be wiyama o kalimatul ikhlas ko kongol la ilaha illallah do woni ko wasibi be makko be nyiddu be nanga be ngura e maggo e kanko do ibrahim alayhi salatu wassalam o wasi dum bibbe makko o wasa biha aidan yaqub bani kanko annabi yaqub kare o wasi dum bibbe makko fa kala be bi yani kullun minhum min kullun minhuma kala gote mabbe wi inna allah astafa lakum ad-din alla subhanahu ma ma on dinaka ay bi mana din al-islam e din o do din al-islam woni din malaikaaji woni din nalabe alla e din al-anbiya e din e din kam din mo ganda hore ma ibadillahis salihin ka do din woni ka alla wala ka welana jiyabe mako be waraditu lakum alislam ad-dina e gote mabbe fooyi wala falata mutunna illa wa antum muslimun wata ma ye sonata don jebbileni alla ay bimana ko dumo alal islam dumo de nangir nan din alislam hatta tamutu ha ma yon e dinaka e dina jomiraade de ko ni woni ko holliri annabe be ko dum do woni ko wasi dum do woni ko noddi e je sen jeewi ha joni sahabaabe nelaade meden sallallahu alayhi wa sallam ko nube peñirno wonto be ngaranno ha joni subhanahu wa ta'ala onon holben onon hombeni be biere ko nahno kawmon muslimuna min ko me yimbe jebbilani be Allah
e bimbi yimɓe jebeleni ɓe Allah ɓe mbiyanno ay bi mana ɓe yamirama duumaade e diine l'islam e wuurde hen e maayde hen ruttugol kongol yahudiyankoɓe wa qalat lyahud linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam alasta talamu anna yacquba yawma mata awsa banihi bilyahudiya faradda allahu alayhim biqawlih am kuntum shuhada eyyi ɗum ɗo ari ko jaabare ɗo ɓe wino wonde nelaare meɗen est ce qu aɗa andi yaaguba nde faala yaltude aduna o wasino ko diine yahudiya ɗum no allah wi ɓe tawa kade ko kanum tawa o wasino ko diine l'islam oɗo diine l'islam woni mo allah welana en oɗo diine l'islam woni ko allah welana en woni ko jaɓanten woni diine ha joni mbo jaɓata ko wona kanum kala mo jaggi goɗɗum o nodditi e muɗum o wi omo rewra allah ko wona diine l'islam yo andu allah jaɓantamo ñalawma darga ko perdo sahabaɓe so namnama onon hoɓini ɓe mbiyana ko nahnu qawmun muslimun min ko yimɓe jibbilaniɓe allah eɗen ñaagui jomiraɗamo jeeja an yajalana min al muslimin ɗan gadani hadise goɗɗo o woni battowo temedde jeeɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni hadise zeydi bun arkama radiallahu anhu alladhi sabaqa fi babi ikrami ahli bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala qama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fina khatiba fahamida allaha wa asna alayhi wa wa'aza wa dhakkar thumma qala amma ba'du ala ayyuha nnas innama ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujib wa ana tarikun fikum thaqalain أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور فخذوا بكتاب الله وتمسكوا به فحث على كتاب الله ورغب فيه ثم قال وأهل بيتي أذكركم الله في أهل بيتي رواه مسلم وقد سبق بطوله تقدم يهود حديث قال إنك بن حديث زيد بن أرقم دم الكال والهاجون تدن قليم بسور نلال صلى الله عليه وسلم e shahidu o kanko sahabiyil oɗo omo wiya o wiya qama darima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fina khatiba ñande wotere nelaɗo dariya amen ha joni omo waajo amen omo waɗa khutba fa hamida allaha wa asna alayhi nelaɗo yetti allah ha joni o manti allah wa wa'ada wa zakkara nelaɗo waaji o siftini yimɓeɓe summa kalowi amma ba'du ala ayyuha nnas ala ko harfu tambihi mbatte haqqillaji ayyuha nnas e hemo yimɓe innama ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujib o wi min kon ɓandi yankene ɗeɓa ha jone nelaɗo joomi am arde am mi noto noddanu ɗu e o muuyi hen ko malakul mawti ɓoyata ara e makko o noto noddaɗo joomiraɗo kanko nelaɗo o wasi sahabaɓe o wi wa ana tarikum fikum sakalayɗe e kono min ma mi ɗacciɗo hen ha jone sakalayɗe wona gueɗe ɗiɗi tedduɗe e gueɗe ɗiɗi peesoje no feewi e ha joni joguiɗo poi woni sakalayn awaluhuma kitabullah e ara wonde ɗen ɗon gueɗe wonniɗe ɗe ɗaccen min on ha joni e muɗum ko deftere allah nde mi ɗacciɗo on deftere allah nde fihil huda wan nour ewal woni koye qur'ana e annora woni ko lattugo woni koye deftere allah nde nangue pewal jomiraɗo ngal e ɗum ɗo eɗen gandi qur'ana haali ɗum jomiraɗo wi fa imma yatiyanna ko minni huda faman tabia hudaya fala yadillu wala yashqa eyyi so tawi qur'ana ari e moɗon pewal ngal ɗon haala ha joni ka jippinami anna beɓe so ari e moɗon kala jokkuɗongal pewal ha joni o majjata ko hudan ha joni ko qur'ana ko hudan ko pewal e won nuru kanin e ha joni annora nelaɗo wasi deftere allah nde o wi ko ɗon woni pewal ngal woni koye mayre o wi ha joni annora ko laftigo woni koye qur'ana fa khudu bi kitabillah oyi nangguiɗe nangguitede joguiteɗe deftere allah nde wata massako bihi jogoɗode nangue joguiteɗe deftere allah nde fa hassa ala kitabillah nelaɗo herjini e deftere allah nde no fewi wa ragaba fihi wo rerɗini e deftere nde summa kala nelaɗo wi wa ahla bayti mi wasimon kadi ha joni ilzamu ha joni ha teddingol ahla bayti yimɓe galle am uzakkirukum llahu fi ahli bayti eyyi mi wagginio ha joni yimɓe galle am kanko nelaɗo meɗen haali oɗo hadis imam muslim yaltini hadisu en kalinomo ko ɓenni e shahidi o kanko nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam nde o faala yaltude aduna nde nde sane o serani wasiyade sahabaɓe e sahaji to waɗi khutba o yewtiɓe kanko nelaɗo o rentinaɓe ha joni ko hulaniɓe caggal makko e sahaji ha joni o haalanaɓe kadi ko yiɗiɓe jaggito ha joni caggal makko eyyi ko adi foof e ɗeɗo jondeje fof ɗe nelaɗo waajoto sahabaɓe
o fuddorto ko deftere Allah nde, o wasi o nangi haala deftere nde, o reerɗino o yimna deftere nde no feewi, nde wonno ko ɗon woni malalngal. E sahaajo wiya haa jooni e caggal nde o wasi deftere Allah, o wiya wa aleykum bi sunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin addu alayha binnawajid. O wi nangita ɗe sunna ammo e sunna khulafau arrashidin, jowarɓe lomtaade mi caggal am tawi ko pewɓe pewnooɓe. Eyi ɗum ko ichara tan ila abi bacary ni omar wa usmane wa aliyin, ko wi nangue sunna me sunna ɓeeɗon nayo jogorɓe lamtaade caggalam. Eyi ɗum noon nelaaɗo mi wi nangatire ɗum ñiiƴe mooɗon ndentude kala ko wona ɗum. E sahaajo o wasi o kadi haa jooni o siftina yimɓe suudu makko e yimɓe galle makko. Eyi ɗum woni nelaaɗo meɗen wasi deftere Allah o reerɗino no feewi. O wi kadi o wasiima yimɓe galle makko. Ɗum waɗi sen ƴeewi ahlu sunnati wal jamaa salafuna salih, ko ɓe mbindi e diine e ko ɓe kaali ko fof, ma taw ɓe nganndi damal to haa jooni ikrami ko wiyetee ahli bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, woni karabat rasulillah, haɓe kaali teddungal ko waɗani haa jooni jiidaaɓe nelaaɗo meɗen baŋnge to enɗam. Eɗen nganndi ha enen koye meɗen tan yimɓe tedduɓe mawɓe ɓe, so en njii haa jooni mbo ɓe jiiri tan eɗen ndaara ɗum ɗenɗon gite e kiɓa noon nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam. Eyi ɓeo renduɓe haa jooni ko wiyetee ƴiijam, ko ɓeo renndi leñol ɓe la budda ɓen ɗon ndaare nden ɗon yitere. En kaalino ɗum haa jooni e deftere meɗen charhu sunna li imami l barbahari, ɗo wino haa jooni leñol nelaaɗo meɗen haa jooni kamɓe ɓeeɗo ɓurayciyankooɓe, woni jiiduɓe nelaaɗo meɗen kala ɗo ɓe ngoni. eyi so tawii ko ɓe juulɓe ko kamɓe foti ardaade, woni ardineede kamɓe ardoto. eyi kamɓe jiiduɓe nelaaɓe ɓurɓe mbaɗondirde e nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, li karabatim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. eyi ɗum noon haa jooni oɗo hadis en ƴeewi fi hada alhadis alhassu ala tamassuki bikitabillahi wal itisami bih. eyi haa jooni woni ɗo hirjingol nanngude deftere Allah nde, wal itisami bi hablihi, e nanngitaade ɓoggol makko, ɓoggol Allah ngol ko qur'ana. no nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no wiiri, koye oɗo qur'ana ko haa jooni ko sababun tarfuhu bi yadillah wa tarfuhu bi aydikum fatamassaku bih fa innakum lan tadillu wa lan tuhliku ba'dahu abada. nelaaɗo wi oɗo qur'ana way kono ɓoggol ni, ɓoggol ngol woni koto joomiraaɗo o, kala yiɗɗo yettaade Allah yo nanngi to qur'ana o. eyi haa jooni o yettoto joomiraaɗo o majjataa jooni o halkotaako. eyi ɗum woni ko joomiraaɗo wi fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabia hudaya fala yadillu wala yashka. eyi ɗum noon so tawii peewal ngal ari, kala mo jokki oɗo qur'ana o majjata haa jooni o halkotaako. ɗum woni ko nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o wasi. eyi ɗum ɗo kadi o hulani leñol ngol, ɗum ɗo o woyti e yeeso joomi makko. o wi haa jooni kanko nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no joomiraaɗo haaltir, wa qala arrasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadu hada alqur'ana mahjura. o wi heema joomi am, yimɓe hamɓe sahaa arat maa ɓe ngoppu ɓe yeebo oɗo qur'an, eyɓe haa jooni ɓe pera qur'an o. eyi ɗum o haalno ɗum koye sahaa sahaabaaɓe, kono sahaabaaɓe woppaani qur'aana yeebaaki qur'aana, ɓe kuñi ɓe pidii qur'aana o, ɓe mbinndi ɓe renndini qur'aana o tawɗen ɗo. eyi kono noon ma ari e zamanu taw yimɓe ɓe haaju mo walaa e deftere Allah nde e baŋnge to janngugol, walla so ɓe janngii walaa ɓe gonɗinta, walla so ɓe gonɗinii ɓe gollirta. eyi ɗum woni haa jooni, walla so ɓe haa jooni ɓe waɗii ɗeeɗo geɗe fof ɓe ñaawrataa qur'aan o. eyi alaa kulli haali nelaaɗo meɗen woytiima oɗo qur'aan. ɗum waɗi sahaaji o haala mérite oɗo qur'aan o reerɗina e baraaji gonɗi heen, e janngude ɗum e jannginde ɗum kañum e haa jooni e martabaaji, woni degréji towɗi to aljannaaji wonande li ahlil qur'aan. sahaaji nelaaɗo meɗen wiya ɓeeɗo janngooɓe qur'aan, yiɗɓe nanngitiiɓe qur'aan ko ahlullahi wa khaasatu, ɓe woni yimɓe Allah ɓe Allah suɓi haa jooni, e ɓe Allah haa jooni suɓanii hoore muɗum. nokkuji goɗɗi nelaaɗo meɗe wiya haa jooni, hayru ku man taallama alqur'ana wa allama, ɓuri moƴƴire ma ko janngoowo qur'aana e jannginoowo qur'aana. ɗum ɗo fof ko waɗde hollude mérite eyi ko Allah waɗi o ndeɗo deftere o, kaaɗo haala ma ko tedduka ko woni heen. eyi ɗum noon banndiraaɓe julɓe tedduɓe, nelaaɗo yemiri nanngitaade e deftere Allah, o wasi yimɓe suudu makko. nokku goɗɗo o yemiri nanngude deftere Allah e sunna makko, kanko annabijo alayhi salatu wassalam. eyi ngareni hadise caggal mum, hadise battoowo e temedde jeeɗiɗi e sappo e tati. eyi hadise oɗo ko hadise abi salman malik ibnu huwayris ni radiallahu anhu قال أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شببة متقاربون فأقمنا عنده 20 ليلة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما رفيقا
وده أبي سليمان مالك بن حويرث رضي الله عنه ومهال نووي أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شبابة متقاربون وي من غري أن لا رمينا كما يسوكا بفتندر ببنجة الدوب من غطن در النفي من غري نكو جنگو دي أن لا رمينا نجوات دار مكو يجبت دي مكو فأقامنا عنده 20 ليلة وي من غني أن لا رمينا بلد نوغاس مدن غندي أن لا رمينا جنگل مدن جتا مكو وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما رفيقا من توي نلار ميدا نوكو جين كيو دو يورو ميدا جاج كانكو نلار كادو كو نيفي دو نفيو دو ونكو ميو دو كونستاتي مكو يورو ميدا مكو دي كانو يهاجو ني نواري مكو دي من جي دو مكو كانكو أنا بيجو دون دو ونكو قرانا حالكو لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عزيز عليه ما عنيتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم are modon annabiijo ha joni yida ko no tampino e kanko kecce berna jurmoto don ha joni onon e dendangal julbe be kanko nelaade mere sallallahu alaihi wa sallam o mahala kanko sahabo balde no gas mere ngoni don nelaado men teskiyama ko hewde yurmende kani e neware e sewde berne fa zanna nelaade siki anna gal ishtaqna ahlana nelaade siki men jewni ko re jami men yidi yar hankantina fa salana amman tarakna min ahlina نلار النامن من غاية كريجة من بمن داتي شغلا من مرمين جيدي ياد حنكدين فأخبرناه من كالنم فقال نلار مدن صلى الله عليه وسلم ونوني روتو غلا من كريجة من وي ارجعوا إلى أهليكم فأقيموا فيهم وعلموهم ومروهم وصلوا صلاة كذا في صلاة كذا في هين كذا وصلوا كذا في هين كذا فإن حضرت الصلاة فليؤذن لكم احدكم وليؤمنكم اكبركم سنا متفق عليه كان كون لاد مدن صلى الله عليه وسلم او دو صحابينا حال به غني دن لاد مدن بلد نوغاس حبي بند به جتا ان لاد صلى الله عليه وسلم بتي كو نيويدو نيويدو كيودو يرمند تشغال مودو ها كان كون لاد مدن وسكي فظن ان قد اشتقنا اهلنا نلاد سكي من جوني كوري جامي من جدي روتار فسالنا أن عمن تركنا من أهلنا نلار النامني أمن كريجة من دمن دچي تغلا من فأخبرناه من كالنم فقال نلار نيون روتو غلا من وبي ارجعوا لوت دي إلى أهليكم يبايتو دنغتشي رو بدنغتشي سكا بأي جنة ارجعوا لوت دي إلى أهليكم فادي كريج مولم فأقيموا فيهم نيمون دم من دوم دمون دي مب وعلموهم غندين بحاجون كو جنگون دوكو e ko jangudon ko kebdon e gandal ko jenginebe dum ko muruhum jemirebe wasallu jule salata kaza fihi ni kaza e sallifana jule den odo er nelado hokkime ko hokkibe ko de erji julde de sallifana ko do julete aran sala ko do julete wasallu kaza fihi ni kaza e fa iza hadarati salata falyu'adhdhin lakum ahadukum nelaade so julde yonti gote modo yo noddin nan on e waado noddin da fo yo noddin wala ya ummanakum akbarukum yo ardo on non buldon jogare duubi e dum do na faame kambe fodi ha joni bangeto duubi e na faame ha joni kambe yerondire duubi kadi kambe fodi gandal ko be yettene ko kambe fodi hen nelaade so yimbe fodi gandal e fodi ko be jogi gandal e fiqhu kan ye qur'an e ardo to ko buldo jogare duubi o muttafaqun alayhi هاجون زاد وزاد البخاري في رواية له صلوا كما رأيتموني أصلي كان البخاري وين لا ربي بكون جول ننجيل من الجول دنيه كوب جنگي نلا من بند النعاس بنجيل نلا من الجول سني نلا بجول ننجيل من الجول دنيه يدون صلوا كما رأيتموني أصلي بخاري هنا مبادر نم أدري حديثه قوله هاجون بتوين نلا رحيما رفيقا هابا رويا هابا رويا بفاين بمعنى وقاف ويا من لا له رفيق كو نيوي ديا ما حاجون كو راقين كو تشاود حاجون بمعنى حاجون ند كيتش دو برند دو ون رويا بقافين في الحديث ما يدل على تساويهم في الاخذ عنه صلى الله عليه وسلم حديثه هولي كان بفودي حاجون كو بيجتي نلا دو بانغيتو غاندال كو نون كادي ومده الافاده عنده kambe fodi naftraade nelaade men balde nogas kambe gondi falam yabba illa sin ala ko heddido hagande sana burdo jogare duubi o ko fodi ardaade
kambe fodi gandal en no burdo duubi o yo ardobe fali hada kal wali ummakum akbarukum ko sawdo nelaade wi jogido duubi o yo ardobe julnugo ngol wa amal azan so tay ko noddi naade non fal qasdu minhu al ilam bi dukhuli waqti salah dun na so tay ko noddi naade ko yidde fenyinde tan waqti julde yonti fa yastawi ana fata fi hemudun al kamil wa ghayrihi timmuɗo mawɗo na wawi wiyeede yo noddin neɗɗo kadi ha joni ɓuraɗo kadi na wawi wiyeede yo noddinde wonno ɗum ko haalde tan e feññinde ko wiyete waktu julde nde fali haha kala fali yuazin lakum ahdukum ei ɗum waɗi nelaɗo ɗo wiyani ɓurɗo jogade duuɓi o yo noddin ɓurɗo gandal yo noddin ala wi ko goto yo noddin belaɗo fof yo noddin bawɗo noddinde fof noddinaɗo ne wawi waɗede kala goto kono banggue to julnugol ko ɓurɗo ha joni qur'ana ha joni foti ardade walla ɓurɗo jogade fiqhu walla ɓurɗo jogade duuɓi ko foti ardade banggue to julde e hadis meɗen akhir mo jogorɗen darade e muɗum inchallah e damal ngal en mbawata ɗum wadde e jonde wotere woni hadisi umar ibn al-khattab radiallahu anhu kanko seydina umar o wi istazantu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam fi l'umra fa azina li wa qal لا تنسانا يا أخي من دعائك فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا وفي رواية قال أشركنا يا أخي في دعائك رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح كان سيدنا عمر هو يوبين ما نلار ميرن ودبري نلار ميرن نونا تمو يهو ودي عمر نلار يمري مو يهو ودي عمر caggal mum nelaɗo wiima la tan sana ya ohay min duaik o wiyani seydina umar o wiyama musidɗo ei musidɗam wata yijjitami duao ma de yew tan nelaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam tamamu tawadu yankinare makko no ɓuriri seydina umar kanko woni annabijo allah o wiya umar wattamo e duao muɗum o ɗaɓɓiri umar ko wiyete duao ko ei kanko oɗo umar o wi fa qala nelaɗo wi kalimatan konngol ma yasurruni anna li biha dunia ko wi al nelaɗo wiyani kam konngol ngol ɓuri mi yidde e denndagal ko woni aduna ko nde nelaɗo ɗaɓɓirta kam yomi du o yomi rendimo e duwa o am ɗum ɗona ɓurani kam kala ko woni aduna eyi bimana ashirkina ya ohayya fi duaik eyi ɗum woni ko nelaɗo meɗen wi e hadis mo abou dawda yaltini e hadis moƴƴo celluɗum fi hada lhadis e masidu tawaduihi sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗo holli nelaɗo ko jankiniɗe ɗe walhassi ala suali addua ɗum ɗo wonti kadi holli kadi ha joni ene rerɗina kadi ha joni ɗaɓɓude duwa o e minal musafiri yani kala neɗɗo ɗannotoɗo e man safara minal muslimini kala ɗanniɗo e julɗo no yaaha aɗa foti ɗaɓɓirdemo duwa o ei no ndewno hadisede goɗɗo no holla wonde duwa o neɗɗo setiɗo wonɗo e ɗannugal no jaaɓe ei ɗum no ɗum haysinno noon an ɓuuri jomum valeur so neɗɗo no yaaha tan ɗaɓɓirmo duwa o ɗum kadi ko hunde ɗaɓɓade ei ɗum kadi en paami ɗum e hadise eyi ko noonne kadi hadise meɗen goɗɗo o woni hadise abdoullahi bune zeyd abdoullahi bune zeyd e oɗo sahabiyul jalil omo haala alhatami alsahabiyi radiallahu anhu qal kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza arada an yuwaddia aljaisha qal astawdiu llaha dinakum wa amanatakum wa khawatima amalikum sahih so tawi nelaɗo meɗen no duuso ha joni ɓeeɗo sahabaɓe haɓe pokkitani ko wiyete kono koko wiyete jeyshu woni dental ha joni kono nelaɗo wi astawdiu llah dinakum mi renni allah dina moɗon wa amanatikum e hoolare mo fof wattini juuɗe allah wa khawatima amalikum timmal golle mon fof wattande golle mo mi halfini allah yo allah renon yo allah walloon oɗo hadise ene selli e mo gandanɗa hoorema abou dawda e o hayru hoy ko jiidama ko haalim bi isnadin sahih filhadis كمال فضله صلى الله عليه وسلم ندو هولي تدنغال نلادو تيمغول مكو وتوديعه لاصحابه نلادو بلنا حاجون ان واينو ندر الصحابه مود ما علو مقامه نو واي جوغاد مرتبه تودني فوف نلادو ميدن واينو ندر مبه او حالي دو كونغول حاجون حالا كانكو عليه الصلاه والسلام وذكر الدين لان السفر بمعنى مظنة التساهل في أمره والأمانة نلاد حالي أفير الدين كاي بمبت حق الله يمود دي ونه رنگان دي تنو غال نتا تنو نهي ويا بار الدين
walla yebo ko wiyete hoolaare muɗum attakalif alsharaiya ko Allah fawi neɗɗo ko so ɗanni mo mo heewi yeɓade ɗum nelaɗo ne heewi ɗum siftinde wa dhakara khawatima alamali ihtimaman bi sha'niha nelaɗo kadi jofaniɓe timmal golleji maɓɓe kadi ndewno ɗum ene himmi li anna alamala bil khawatim e golleji ɗi fof timmata ko e holɗum e bil anna alama li anna alamala bil khawatim golle ɗe teskete ha joni koye timmal maɓe wattande majje taw woni koɗe teskete e akhiran min hada albab e wattande men e ngal ɗo damal woni hadis anas radiallahu anhu kal kanko oɗo anas omo wiya o wi jaa rajulun ila nabiyi sall allahu alayhi wa sallam fa kal ya rasul allah inni uridu safra fa zawidni fa qala sall allahu alayhi wa sallam zawadaka allahu taqwa qala zidni qala wa ghafara zambak qala zidni qala wa yassara laka alkhayra haythu ma kunt rawahu at-tirmidhi wa qala hadithun hasan e kanko oɗo anas wi gorko goto ari e nelaɗo meɗen sall allahu alayhi wa sallam omo fokkitani ɗannungal o wiwa nelaɗo yomnumo hunde yo wodi ko nelaɗo yamirim e nelaɗo meɗen wimo zawadaka llahu taqwa yo allah yomde kulol allah e kanko gorko o wiwa nelaɗo ɓeydanmo nelaɗo wiwa allah yaafo bakkatuji ma o wiwa nelaɗo ɓeydanmo nelaɗo wi ha joni yo allah newnana moƴƴere kala ɗo gonɗa e hadise mo tirmidi yaltini fihi woni oɗo hadise istihbabi maji'i almusafiri li ashabihi wa su'alihi du'aihim ɗum ɗo holli so neɗon ɗanno yo arta yimɓe makko waynoɓe wa ɗaɓɓiraɓe ko wiyete duwa o saabu nelaɗo meɗen sall allahu alayhi wa sallam o andini ɗum e nde oɗo namnimo e nelaɗo tindinimo oɗo ngol ɗo yani ɗiɗo du'uji ɗi neɗɗo foti haalde ha joni sanga nde fokkitani ɗannugal e nde o wiyante ɗiɗo du'uji beele o siftoro diina makko e kulol allah e wattande golle makko o siftoro ɗum ɗum noon damal ngal wawi timmude bi aunillahi wa tawfiqihi e darsu men ɗe wi juutde kono ko ɗum ɗo wona ma tayassaru wa kulu ma tasmauna wa billahi taala ala wa alam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.